Selu dalen jallo ko toli mon e RFI ful fulde. Hilo wawi yew demen ko woni sabu garal mon e Canada e ko waw don wadde e ngu njillu mon. Ko federation IFDC parti an bili tambe on be Canada ben satinimi alhamdulillah rabbil alamin mi ari men hewtiga be jabbi lam be tiddini lam moja timen wadi meeting molana do mi yahuno ka ministère de la francophonie des affaires étrangères du Québec et de la francophonie ni di ton yeso de mabbe ben ni ha lani be ko hon dum haray jama lagine on habburi be telema wallitagol a leydi din hara ardoto ben ko jama on subi hara wana yetti be pinka ben lutte lamu donc be ni be wakiloto telema bangiji di bangera don ka francophonie be tawaye mo moja moja wa kiloto ara francophonie wallitoto fi no election gidin gasira ara hidi labi ara e ko buttinaydi wallitoto kadi kagetel maka gouvernement fédéral fi ben non kadi yer ko be way ko yobe wallito lagin nyaawore boneji wadnodi noge e jetti lewru jenaay buru hitande guluje didi e jenaay don way me yewtude miijo mon e de nyaawore fudinde ara ko fuddorta ko weltare ko mi hebi kon tawgol aray bonnunobe wannode bonnereji masibuji ontuma din aray be waway jaba defi kude mabbe den ka procès do donc mi weltorno tawde wonde ma procès ko benata massacre du 28 septembre on uddistike e no woni yarude non kadi no hawranimi yimbe benno yewtude ko no fejjiri mo benno halde ko no wadi ma ko no woda wadi murandu parce que si tay bonnereji din accirama ni tum di nyawaka e di beydato duudugol don den tanjini den yeli wondema procéon jokkireni e harako bonnube ben nyaawa fi e bonna ben heba no munnyora bonnereji ko hebi kam hewbe no yi a wonde seedi tagol mon no himmi e de nyaawre fuddande do kono waawata wonirde komi komi do waawi hollitude antigi no waawi hakkunde mon yalla enna ko ni yiri bay min ko law e pimmi hakkilanki yahi don komi yaltinaado ton hari be anda kasimi do wuri e simi do maayi kono yeri komi komi do andi fi mun dum do mi do waawi yewtude fi mun laamu ardiibe leydi gina fewndo do no miiji wadugol portal fottugol e leydi njubbudi hirnange Afrique CDAO fi no leydi ndi yiltoro e lawol feewugol dum fuddama yewtede ko honno miijor don e yewtereji fuddadi do hakkunde lamgu e CDAO e onon jokkube golle politique e der leydi ndi non no hani ka happane lami ben ko ha honde tuma be wawata wonde dum anden ko honde tuma gonga e sari artata lami be fondo do ben ko pin kam be jetti be jabi lami sago men ko sari on windi e ko fiondi adnam kara ko jama on subi ardoto be lendi donc si tay non en anda ko ha honde tuma be do won dum ara yimbe buino jebbili fala be wadde ko moji investissude en acci ha e wandano dum do yaltiro ta jon non be ni ko e der lebbi no gayena e dubi didi wo si tayi CDA on jabi kambe be wadi on proposition CDA on ko be nata kon yesobe lede den jodoto be ndara si tawi ko halda ka Conakry kon ko halda Conakry kon no wawa daginede ton donc be hol be hala kadi din dubi didi konde ma woni fuddade joni den hedi CDA on ben non si tay woni ko dum no woni programme CDA o e mabbe haldi ara ino wawa ndare de no gerde kono ko innano dire transition on ko yewtata mum hakkunde kambe yettube lamgu e force vive on dum kombe woni ben parti politique be société civile donc on be wadi tum be hollitali men be haldi ko dum do donc don den saria on no bonna bayer menen ka UFDC ko men fala ko watte ko fo yo rewre saria on saria on don ko winda kon charte de la transition on ene be hutoral kono fo musi halama fotta ma CDA o tawi dum don no duuda ha fejjiti ma lellata men dara eno men famondirema yubugol yewtireji hakkunde pelle politique e ardibe leendin no fudda gina fewndo hande miijo mon e ko be fuddi don kon ko honto na yahede sinna ma yewte no hani halde de kon wona yewtede
wenata kon ordre du jour daare ko hombe gasata yewtude wana en ko fo ar yewte waawa kilewi yimbe be mo be hala ko fala ko gasay be yewtude ben yahobe ka election inde ko hombe gasata represente le parti politique en hara ben don be mari wotobe be ande fi election be yahi election be hebi eli ko ben don haadi jodadaade e jogi be lamgum be halda ko honde tuma election jidin wadete e ko honno di wana wadirede awa hedotobe radio RFI fulfulde on jarama e kodo men teddudo on jarama nyalle jam